fatabarikallah yettude Allah e nelaɗo men Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Musidal men julɓe oɗon gacca hakke sago Allah sagoji men e hemdade jonde wonade ɗo e nder mon to min Jali Moussa Bambaɗo gondude e Habibatu Seydi jinnaɗo makko debbo. Homba gorko pullo woni sabu jonde nde e barke jonde nde e jikke jonde nde e dalila jonde nde e weltare jonde nde. On woni Lamin Diallo gorko pullo mo nan ton mbeɗen kaala joni joni. Wallahi nene Habibatu a haali gonga. Ti yiɗama yidde wona fenade eɗo selli gila e jilli jomiraɗo subhanahu wa taala hakkunde mun e Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam o tagi ujunaje temedere e nogas e nayo annabi hono o tagani hono Muhammadu Rasul sallallahu alayhi wa sallam ko ɗon o fuɗɗi jingal. Nden noon si yiyama yidde wona fenade wallahi no selli hakkunde meɗen e gorko pullo o on woni Lamin Diallo omo jooɗi leydi italiano dimo nefoɗo andi si dimo nefata hewata ko nafi koy ka mbiyami nefoɗo nafoɗo albarka pullo Diallo omo jooɗani kam leydi italien. Kanko Lamin Diallo o yimi Bambaɗo mbimina o yimi Moussa Bambaɗo yidde Allah e nelaɗo men hakkundeji men wonno adna ala ko tampini neɗɗo si wona ko yiɗi ko tan. Pullo mi jaɓi albarka e nokka okka albarka e yidde albarka e nafoore albarka e teddengal. O yimmi Moussa Bambaɗo mbiminamo o yimmi kala ko yiɗi ma mi yiɗiri ɗum Allah ene laaɗo mum ha arti e gorko ŋeeño jontaɗo taweteɗo leydi Mali on woni hombo on woni colonel Ibrahima Touré omo salmine mo teddinore e batte banda o. En gari e famille Lamin Diallo gila e jinnaɓe mum ha e bandiraɓe mum e kottiraɓe mum. Kanko Lamin Diallo on ko moƴƴo Alaji Faadi Diallo e Aissata Ba e Ndumbe Diallo taniraɗo Abdoulaye Diallo e ɓoyɗo si welima mbi'a ñabu so. En gari e aflatiɗo afoji on woni Mamadou Diallo o miñiti ko Lamin Diallo wonɗo sabu jonde nde e barke jonde nde e Hayif Diallo e Fatou on woni Fatou Ndigue Diallo e Kadiata Diallo e Kumba Diallo e Ramata Diallo en gari e Awa Diallo o noddi ko Fatou Diallo e Basirou Diallo tawa en jejjitani Abdou Sow e Bala Moussa. Si wona ɗum ɗo noddi ko Nawo Diallo e Ramata Sow tawa en jejjitani sehlaɓe makko ɗum woni Lamin Diallo. Ɗo noddi ko Moussa Diallo ɗon to Tambacounda tawa en jejjitani Mor Ndaw
e Oumar Fall to e Italie si wona ɗum ko Mody on woni Mody Wat e Aliou Sène e Babou Wagne e Abdou Sow en gari e Cabbi Diallo e Dieynaba Ndiaye tawa en jejitani on woni Mamadou Nawo ko ɓiɗɗo ɗo noddi ko Abdou Diallo e Ousmane Diallo e Mamadou Diallo e Badiar Diallo e Gundo Diallo e Juma Diallo e Tamsir Diallo e Aliou Diallo e ɗo ko babiraɓe Lamine kanko Lamine omo jeeya e nder région Kaolack nokku ɗo wiyete Kabay Sinthiou Samba Ka département mo Nioro albarka Pullo Lamine albarka wonno kanko Lamine mbiyami moƴƴinɗo moƴƴanaɗo malaɗo ɓi malaɗo nene cakkoroɗo lillahi wa rasuli albarka e dokke gaɓi nayyi ɗe albarka e dokke ujunaje ɗe albarka sahade kala o yiyami bambaɗo fodde ko gurmi ko wallahi a ñamat kalisaji ɓeeɗo ha e seefa albarka Diallo